BBMC POULO si wali udokado cool bila cool hedo kongi Kawnidi hedo kumauda wadde fofanda chiyaka do darido mayan te gurdo mayan watu akille bismillah babu rahmati bismillah malikul uddush bismillah hasi dagal koko sare leydi taƴe noppi mon gitto ngoni gonga jamma modi nangue wadde koyɗe ndeji suturna ya koyɗe ɓola yiɗa sonko mon fof ne jala hono mum sibi weeji wi ko suuri ko ma nangue feeñoy jamma ala ko mbaye ma so kiram heyɗi sibi huɓɓata nangue ko wona korwe lampa alhannas siɗi ƴee ɓerɗe mabɓe ɓe ceeri rewɓe mabɓe duka yaltu jamma alhannas saabi peeje mabɓe pewjan hone mabɓe gotina goɗɗo jamma alhannas waɗi ɓe ñamodira ɓe duka ɓe curtodira mum fof ne jangto goɗɗo bone mbeɗa yeeya toñange mboɗo jogui kilineɓe lamɓe kono ɓurɗo wonde lamɗo yiɗa won marchandise mi ɓooyi yeede jaam kono jamna lambo yo Allah waɗam sabunde ɓurinimo oto mercedes en jiyan lakara aduna kollama jeygue iblis ne ɗowo men teeɗen muɓe guiri aduna niɓɓo a wawa sinu janay so yangue so wona neɗɗa bojji toon bakkari hiiri saɗiɓe Allah e jaɓɓe Allah kam fof koɓe jaɓɓe Allah fam ko lundade woodi ɓeene jala ɓeene jalo ɓeene jilo ten lelo kalnem to yurmede hoɗi ɗemɗe kaala woni hen ɗemɗe ɗemma yo ɗemɗe kalo kalis ittani haala gueɗal e ɗemɗe galo kulani Allah ligguma e gueɗe kalo micaki haydara gubba jamma yo mayɗo lelo mun fof e télé mum ne hollira terɗe mum ɓe penadu to mbaɗa Allah seede mum laamin ɓe ne kutoro e doole mum e haalnam hol lamɗo mo nangue jimtata ɗo e leydi mum jiiduɓe hande mon fo e feere mum galle goto kono mon fo e feere mum rewɓe hewɓe nen nañu ɗo worɓe mum en kesi mbaɗe banɗe kiɗi goni ñatorɗi mabɓe bakkar iblis en taha kono ene wawi yaade bonande ɓuuri marsude leydi ndi jamno jogui koyɗe kono ene yawi yande aduna fof ko hutte goto lesa jimani ndi ñin leydi haali ñen hen ɓalli tedda ma nen gong laaɓ carmomo ala jeddi ñin leydi haali ñen hen goyata neɗɗo bonɗo waylu jikkon haade ma yaadi wutteji ɗe Allah hokkuno yimɓe fof tulmite hande cabuni munen heddi ko seeɗa bakkar ɓurɗo mawnude on ɓe ɓuuri famde woni holɗum wondirto fenade to mbaɗa Allah seede jimani humpaka neɗɗo to ummitede jaɓe iblis ne walluma e peeje Allah ko jafotoɗo so neɗɗo juumi wattu hakkille ɗo aɗa yaha e perte kalis mo laaɓani ala on woodani ko memiroɓe juuɗe men ɓe goni ɓe cooɗaki yimɓe nan tan dugdete gondani iblis ne darni koyɗen yaha koɗo jooɗaki jaggu tari mo jeyɗa gila ronkani ka namdete janggo tawa yeddani tari jeyɗe koye mum ɗe ɗen nden rawde carte raw kono rende gila leftanimo janggo bakkar neɗɗo ndaw ko hawni darnde ene yaha hakkillo famɗo sikko mawni neɗɗo ko hakkille so tawi a faami so soodetake ne yiile wadde kangaɗen namni mais noon kaari mom faway tan ɓoorine yaha e laabi he saabu neɗɗo en fuuya hangue ha feeña e mbaadi he aɗa andi ko woni e ɓernde wona guire labtinto neɗɗo e gollu moƴƴi so fini anda to wattinto kono ɗo aɗa yaha taw ka mayɗo heddi tan birnɗa e guiri nder majjum ñen fof ka goyɗo saabu e sago ma aɗani itte birtoɗa neɗɗo calmina goɗɗa o weddoma konngol jiya yeeso ngo aljanna taw poofal ɗi guttat ko jeygol mo jahirɗa ko guiɗe ma on jirani ñaama tewma to jahara juuɗe koyɗe kelaɗo ara mo ƴewma ɗo noon tewma ne gasa taw ko bandi ideyma paari holla jikku seeɗan daro caggal ne deyma ɓe jinnama jamma ko ɓen garat mbaɗa ko welanma ɓen goni himɓe ñalawma seeɗineji jamma jiya ɓerɗe beldani taw ene pijjane jalda jiya tikkodirɓe duuɓe gone galla yirani kalda ɓe mbiya duno on koye gasa nene feeña e yimɓe ɓe ɓortoɓe ha laaɓa dutto neldir ɗum yimɓe ɓe mo ganduɗa hanke hande waylo wonto goɗɗo dabreɗa tawa ko bande gilɗon ɗum kum famde neɗɗo ade yurminade wallahi no foti wulde toñangue ganduɗon eɗen jurmini ko gila aduna jiiɗen jeygue iblis funti men nani men bonande laami ɓerɗe men enen haysen kalna men mbawa nande aduna kumpala kumpade humpirama ko leeri kono haɗi neɗɗo famde ko bonande yaɓɓi jaam e niɓɓere iblis wonti ndiwri bonande weeyo majjuɓe ne jeeɓa wonto boni iwri aduna ne ɓooya jangguɓe ne goya subhanallah warde ko wuuri kumpa ko niɓɓere lahara ko beerewe sa anda namda e maya e majjere sa wuuri kirama sertare moƴƴere sa andi gueɗe fof ko Allah jogui wadda e goto wattu yittere bakkar ko tuundi min mi ñagonta ko jibinde yo Allah mawnin inde mi ala juuɗe de kono ko hakkillo windi aduna wonanayi hunde yo Allah waɗe kanŋe wanma jama min o waɗami sabunde sibi kalis kanŋe janggo ala mo woɗi neɗɗo ko neɗɗo tan hayso ko pijoro otoji et puis o wawi hewde faaro caggal ñamotam ko mooƴi ko Allah tagno e aduna ɓuuri horsinde ko bani adama so woni ko bawɗo waɗa haade ma warde goɗɗo taw kanko adama tubaga restaraki muga waɗa wuddere sañade haade waddemo choiten anniversaire taw hola adama ko gonga banam debbo yooɗi kono oto fanno sibi jara il waƴa ka mbadima
ɓurmi keler mi meeɗa tonja e goto eppi e goto meeɗa tonjimi